وعليكم ورحمة الله وبركاته سيبن جل بتدو بي هاري هدين جوجي تي لوكا دي لكي كي تاواتا كوانان دي انفالا دو بيدو دي ذاكرة مودونغون حق اللي في تابين تنغول هنجان دي في ياو غول هنجاغول بإذن الله دونو هاري نت دو وطاوات وطول لكي كين مساتي كو جانغاي نو دو لابي سابوتون mala jangala bi temedere bindi darsu malum yani hadith on ko woni hunjade kon o janga don 100 fois o hunjaki o jetta dun do o habito ko labi didi tun o jangata awara o hunjiki bay boysi wala nama do awado de mardo lekki ko bedata hakil ara yette babbe kanyum fayda haray be meminike habito haray sonja ala e mudun annen kadi la en andi ko woni heborta sonja wo fayda de wawi wide ko gan dum buudi ko hay don no nga sonjoto dawa hebude buudi hara sonjaaki dawa wi ronude laamu kono gandal awawata ronude gandal wiigol babbe ngamma yimi roni gandal mabbe gal dum e meeda nande dum si be hunjino qur'ana be watti don kutubu sita be watti don tampere de be tampuno den ha du woni ka hore mabbe si da fala an kadi yo du woni ka hore ma a tampay buri ka be tampuno kon amma non si ko mburi di be akiri ndawa wiide do ha bonari ko mi miskino kono bay mi roni be kasi si da wawe yaade hocca jaman hocca kange ay dun do fo a hebi a tampali kono gandal ko wallahi ko betun on tigi yango ruko fofo tampa naam idan jonnon e do hara hino ko wawata kon da budde dun do mi do wasiyo kala goto fu yo jardi bo bi iznillah o dumo e mudum o hebay changement bi iznillah azza wa jal aranundum ko dabugol nana ngi de ngandi yaro be ataya ben kambe nana si wala mare be ande nana na mari façon di ton nana har comment en ton nana rona ment ko hebuda e mudum wo fu hino mo okay o defa nana on ha honcha o da banjuri o jilindira e landiyan don o da bazeyti zeytun zeyti zeytun maji ko zeyti habatu sauda fo ko gotum o waaw o to misal uddalun kun o jilindira e mudon waaw wancina ka ombalun don o wada ka der ndiyam o yara dum don har hino wuli lere mo o fala wo sa'i mo o fala wo yani alayno ko bimbe kiki de bal ko sa'i mo o fala wo o yara ta dum don o wo wina dum do hore makko dum do siko kafe o yarata ta ko dum do misal o yarata siko ataya kado o yarano o remplacer dum do ataya makko bi iznillah ko o yawi o wawata hebude e haqille udditide e hunjande tabitude bi iznillahi tabaraka wa ta'ala yo aru yo wonu non e hore ka o hunjoto kon fandune makko nen ko hunjagol alqur'ana musiben julbe teddube nafore hunjagol alqur'ana wallahi dun hinu mari nafore hewunde e an o do ne do hunjido alqur'an fi nafi ma taw wana wolede si goddo giri ha Allah subhanahu wa ta'ala arsiki mo hunjike alqur'an yawmal qiyamah Allah tabaaraka wa ta'ala simmintino yimbe ben ka dargal immintino yey mawbe o do neddo hunjido alqur'ana tawhibe borna chonchi aljanna hibe yippa mageje kange yani ko funeji kange dun do ko mawbe hunjido alqur'ana si mawbe ben hunjike alqur'an yani si mawbe ben immintina ma no borna dido en andila hay goto immintino itake dargal tawhino borni sonano artirno ne laalon alayhi salatu wassalam be makki ko annabi ibrahim immintino ite tawa hibe borna kambe kon sona dum hetti be fola ala immintinete don tawno borni kon an si tawi ma an hida hunjino alquran mawbe mada ben immintinete yawmal qiyamah taw hibe borna chonchi chonchi aljanna hibe watta kadi mageje kange kon no wiuda hida mari ko wadana mawbe mada ben buri wonugol sabu habe nata aljanna hida mari ko wadana mawbe mada ben buri hunjagol alqur'ana taw be wawa hebude baraji si tayi mawbe mada ben hebi don do an kondu wi uda an neddo hunjido alqur'ano wallahi ko hunde marde nafa hare neddan kanko yo wakkilo
dengan dinar memaki harfe rewoter nde jangula ka harfe rewoter tawi alif lam mari baraji sappo amma non si a jangi alquran nen kon fuare dengan di baraji ko dudi kon e dow mudum nam dum do ko hunde aranere denni ko wallito ne dan kon yawugol hun jagol dimmun dum ko wallito mo e yawugol hun jagol tabintin hakilde den yajina memoaron ko dabbugol e tamati on o eto o heba de tati la yon kadi o eto de o heba de tati e o una fo ha data mas mo mari mixer on o wada dum o watta do lan dan seda o jillindira e mudum simo mari congelateur o kander ton si o ala o mojina e mbere ka o nyamata ko o dumo e yarugol dun don har hino bubi do kadi sa imo o fala wo bi iznillahi ko henya dum do kadi wawata mo wallitaade mo jintina bandu makko dum e mo ina zakira makko bi iznillah wondude e wadugol sport seeda so hebi fere karate tawata memmine bandu makko dum wada physique seeda dum do hino nafamo o do mi keedi do heba yi afiya o heba nafore mi darto wana do en fu yu Allah subhanahu wa ta'ala arti ko hunja gonde do alquranare Allah tabaaraka wa ta'ala arti kay kadi hunja gol sunnaaji ne laado din sallallahu alaihi wasallam o arti kay gollitirgol kadi kala ko tawata en fami e diina sabu gandal nafa gandal ko gollitirgol ko jangi si a gollitiral ko janguda ko haray nafa ala e ko janguda haray haanani no mahara andali ko dum burno ma moccande si andi rewrali ko anduda ko haray dum do boni neddo gando haray gandon ko beontigi gollitira ko tipikon e bindi haysi wimbe monoto haysi wobbe go weltata ko e mudum barakallahu fikum mi darto wana do hare ko do wonngi hatude hande mi jonni e do modon mi yafini assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.